Assalamu aleykum ka taali e Tindi Pular TV ɗo, haray on fow on salminaama, on hiwraama, on weltanaama, on jarnaama. Haray en hewtii ɗo, haray en wayri waɗde vidéo ɗe balɗe ɗo fow. Haray ko golle hoy koy, ko amora asora haa heɓora ko sora. Haray ɗon salmina on fow non, lanndo sayi ɗon e jam, menen ga haray meɗen e jam. Haray sen immike ɗon en aray e o sondage mo wannoɗen ɗo, e ɗe vote ɗe wannoɗen ɗo fii okkirgol dédicace on ko commencement de vidéo ka en waɗay ko dernier vidéo. Haray sen ndaari votanji ɗin fow, yer innuɓe yo wonu ko fuɗɗoode vidéo, sondage waɗaaɗo on, en heɓuno 67 votants, 67 personnes votuɓe. Haray innuɓe yen okkir dédicace on ko fuɗɗoode vidéo, calculaama, sondage on no holliri ɗo ko 39%. Innuɓe yo dédicace o waɗe ko dernier vidéo, haray ɓen ɗon ko 61%. Haray si tawi ko non ndaarira, 22% fow différence no hakkunde maɓɓe. Haray ngol taalol ɗo hannde, en okkiray dédicace on ko commencement. Kono à partir de prochaine vidéo, en waɗay mo ko dernier vidéo, maa ɗum jillen dédicace ji ɗin ko nder vidéo. Eyi, hara ko e nder taalol, ko nder ton mi okkorta dédicace ji ɗin. Mi taññini ɗon kadi haray no waɗi efficace seeɗa ka. Jooni haray ko ɗum ɗo wonɗen waɗde. Si mi ndaari mi tawi lannoode vidéo nden hino woɗɗi moƴƴa, sen taali haa nokku wattora ɗon dédicace, waɗira non haa vidéo on gasa, maa ɗum waɗa boucle nde wootere, waɗoya ko dernier vidéo to. Ɓaa haray innuɓe yo waɗe ko dernier vidéo ko ɓen ɗon ɓuri ɗuuɗude, parce que 61% hino ɓuri 39% moƴƴa, 22% hino différence hakkunde maɓɓe. Haray hannde en okkiray dédicace on hannde rek, alaa ella en waɗoyay prochain ko yeeso vidéo. Haray en salminay ɗon Hamidou Ba, Pita Sangare, e Hawa Mbaalo, e Hajja Mariama Kings New York. Haray on salminaama, on jarnaama. E Bari Ijjatu Dakar Sénégal, e Grand Abdoul Karim depuis ton e Allemagne, e Mariama Bari, Madame Ba, Ceerno Mamadou Kure Kare Leysaare, Geɗaljo Samba Woori Kure Kare Leysaare, e Yumma Rugi, e Mariama Touré Seling Sénégal, e Amad Demba Seydi depuis ton e Italie, e Tigi Danke Diallo Sierra Leone, jeyaaɗo Timbo, e Fatima Dafe Diallo depuis ton e Angleterre, e Grand Alpha Mamoudou Laafo Sareya, wo haray himo hiwro kala wonɓe ko taali e Tindi Pular TV ɗo, e Diallo Mamadou Mumini Teliwel Leysaare depuis ton e France, e Abdoul Karimou Ba Cukko Ayngel Timbi Tunni, e Salamata Diallo Pita Dongol Tuuma wontirɓe ton e leydi Sénégal, e Ousmane Bos Kappara depuis ton e Espagne, e Fatoumata Ba Khalil Ba, haray ko Madame Khalil wa jooni, e Mamadou Moctadou Diallo Mali, Ɓuruwal Pita Kurayngel, e Yusufu Diallo Dalaba Boje depuis ton e Madrid, e Diallo Fatima Ramadan Leluma Sagale Ɓuli, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa. Haray non a sikkay musiɓɓe ɓen hiɓe huli candidat on moƴƴa. E Samba depuis ton e Italie, Samba Camara, e Sarifu Ba Dala, e Yusufu wontirɓe ton e leydi Roma, e Diallo Alpha Yahya Kulkule Kundara wontirɓe ton e leydi Espagne, e Mamadou Wone depuis ton e Colorado, États-Unis, e King Baylo, e Amadou Bangoura, e Quddus Diallo Yemberen Hoore Saare, e Diallo Boubacar Kiña depuis ton e Dakar Sénégal, e Mamadou Khalil Ba depuis ton e Dakar, e Umaru Sow Sénégal wontirɓe ton e Espagne, e Mister Cher Tokis an, e Boubacar Ba Pullo Fuuta Sénégal Bogel, e Mamadou Nduru Sow Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu leydi Sénégal wontirɓe ton e leydi France, e Mamadou Malal Bari 224, e Mariama Siré Diallo Gambi jeyaaɗo Timbi Madina, e Yusufu Diallo Dalaba depuis ton e Madrid, e Diallo Mamadou Saliou Jimeya depuis ton e Dakar. Wo o salmini kala heɗitotooɗo taali e Tindi Pular TV, Pular Guinée. Wo himo salmina ɗon madame makko Fatoumata Jimeya Diallo depuis ton e Lagine, e Bayje Sow from Gambie. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama, wontirɓe ton e leydi Italie, e Grand Mamadou Bari Sita, e Ba Mamadou Ita wontirɓe ton e leydi France, e Abdullahi Ndongo, kamɓe kadi ɓe salminaama, e Grand Alphajo Ba, e Abdourahman Diallo Lengeya Fulɓe, e Ibrahima Diallo Kute Kunda, e Mariama Ba, e Sow Joom Barki depuis ton e New York. Haray commentaire ji ɗin no ɗuuɗi moƴƴa, e waɗitiroya ɗiya e vidéo artoyowo on, inchallah. Haray ɗon anndi ko gañi ko innuɓe yo dédicace ji ɗin waɗe ko dernier vidéo, maa ɗum si ɗen taalorde wattore nder ton dédicace ji ɗin. Haray on fow hiɗon weltana, hiɗon jarna, yandi wata gooto seyti, en fow e waɗindiranay mo kala no waawiri non, e no majorité on yiɗiri non. Merci beaucoup. Yehen ko taalol. Nde saare ɗo hinde innde Boowe. Ooji wo ɗoo hino innee Ijjatu. Ijjatu ko kanko e mawɓe makko ɓen wondi. Yimɓe saare nden ɓen fow ko anndiri Ijjatu ko needi e welugol wondugol e moƴƴugol jikku. Ko buy o yiɗi boobooɓe, ko o tawi boobo woo ƴettay mo o fijira. Si ɗa fottude e makko ko annditirtaa ko Ijjatu wonɗaa fottude e mun, ko kanko e moose makko labaaɗe e welugol makko wondugol. Ko ɲiiƴe ɗen attotoɗaa haynaade. Mo o fotti woo o hiwroto mo, o teddina on tigi. Mawɓe makko ɓen mariraa non jawdi, kono yer ko ɓe mari ko hiɓe weltori. Ko tawduɗaa ɓe woo hiɓe yewta, hiɓe fija, hiɓe jala. Ɓeynguure nden fow hino weldi. Saare maɓɓe nden non ko anndiraa ko waɗugol sardenji, woni naakooji e ne'ugol dammi. Ijjatu kala ko yi'uɗaa mo, himo jooɗii e hakkunde fayɓe, himo haalana ɓe ko ɓe haani waɗude, himo haɗa ɓe ko ɓe haani accude. O yamiray fayɓe ɓen, o inna neɗɗo ko yo moƴƴu, neɗɗo ko yo welu wondude, ko yo nanan mawɓe makko ɓen, kala ko ɓe yamiri mo o waɗa, kala ko ɓe haɗi mo o acca. Fayɓe ɓen foppo hino yiɗi mo. Yehi haa mawɓe ɓen tigi e hoore maɓɓe, si tawii ɓe faalaama waajaade ɓiɗɗo maɓɓe, ko no Ijjatu haaliranta ɓe non tigi ɓe haaliranta fayɓe maɓɓe ɓen. Hakke man ko fayɓe ɓen yiɗi Ijjatu ko. Ko saare maɓɓe ton non, ko saare ambiance. Hitaande kala ɓe fottay ɗon e nokku ɲamakalaaɓe maɓɓe ɓen fow ara. Kudayɓe bolon bata, kudayɓe jimbe, kudayɓe laalaaɗe, wuttayɓe tambi, fow fotta ɗon fija jala haa weeta. Mo kala hoota ko mum. Ijjatu haaɗaali e waɗangol fayɓe ɓen tun ko moƴƴi, kono hay mawɓe ɓen o wallitoto ɓe, himo weldi e mawɓe hoɗo ɓen fow. Ko yi'uɗaa mo woo himo okkora ɓe ɲaamitii. Kala neɗɗo heɓuɗo annde e suno kadi, si a yi'ii Ijjatu, si o yewtidii tun, ɓernde maa nden waaloto, ɓernde maa nden ɓuttay, sabu yewtereeji ɗi o yewtata ma haa yejjitaa ko wonno maa mettude. Caangol hino ko saare maɓɓe ton, sukaaɓe ɓen fow ko ton fottata. Si o yehii ton kadi, haray mo kala hino faalaa jaludude e makko, hino faalaa fijudude e makko. Tawi Ijjatu hino mari ton goreeɓe tato, si ɓe yi'ii Ijjatu hino weldi e yimɓe saare nden ɓen fow, tawa ɗun hino metta ɓe. Yimɓe saare nden ɓen fow ko ɓe yiɗi Ijjatu ko, ɓe yiɗaa ɓen ɗon tato. Ko ɗun waɗi haa ɓe fuɗɗii haasaade Ijjatu monanoo mo. Ko kamɓe tato tun wondata. Saa'i nde ɓe haynii Ijjatu woo, a yi'ay hiɓe soonondira, ɓara mo, inna ndaar mo tun. Himo faaminkini, himo ɓuri moƴƴude fow. Ko wi'aa woo himo waajoo yimɓe, a sikkay hara o ɓuru fow hakkille. Himo mawnintinii, woni neetoriijo. Ko ɗun waɗi haa yimɓe saare nden ɓen fow hino yiɗi mo. Ɓe jaɓataa fijudude e Ijjatu, kono ɗun haɗaali Ijjatu kanko o wattonoraa yil e ɗun. Ko o tawi ɓe woo o hiwrondiray e maɓɓe, o jalanay ɓe, kanko himo jogitii ko goreeɓe makko tun. Yehi haa ɗun non satti e maɓɓe kamɓe tato. Tawi jooni yewtere maɓɓe woo ko honno ɓe gerdata haa yimɓe ɓen aɲa Ijjatu. Ɓe tertoo mo, ɓe wattonora yili e maɓɓe kamɓe kadi. Ko non ɓee goreeɓe makko tato woniri ɗon ɲande fini weeti woo, a sikkay ko nden ɲande ɓe ɓurata yi'ude huunde mettay ɓe nde e telen senngo Ijjatu. Haa kamɓe tato ɓe jooɗii, hiɓe halda ko honno ɓe gerdata fii Ijjatu oo, haa ɓe seeda e makko, sabu na fodde himo ko saare ton, ɓe heɓataa ko ɓe faalaa kon, hay e gooto haajataake e maɓɓe. Saa'iije goo ɓe fottay e Ijjatu, ɓe haala mo haalaaji kaanuɗi, wa'a wa si hara kanko o haajaaka e maɓɓe, wa'a wa si hara himo mawnintinii e hoore maɓɓe. Kono si ɓe fottii, Ijjatu toroto ɓe yaafuyee, kanko o anndaa hiɓe monanii. Ijjatu kanko ko laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku, welɗo wondude, o yiɗaa hay e gooto yo mono. Tawa ɗun fow goreeɓe makko ɓen ko woni haalirde mo ɗun, ko fii tun hiɓe monanii mo, kono wonaa fii si tawii himo waɗi ɓe ko metti. Kono si ɓe seedii e makko ɗon, a yi'ay kisan ɓe yaha ɓe jooɗoyoo, ɓe halda ko honno ɓe gerdata, haa ɓe annda tigi tigi ko honɗun Ijjatu woni waɗde haa yimɓe ɓen fow yiɗi mo. On tuma non ɓe inni, jooni yo ɓe immano, yo ɓe ɗaɓɓu ko honno ɓe gerdata haa ɓe wara mo, maa haa ɓe naɓa mo ko nokku ko tawata o artata. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow wattonora yili e maɓɓe, yiɗa ɓe kamɓe kadi, sifa no ɓe yiɗiri non Ijjatu. Ɓaa yehi haa ɓe anndi ko honɗun waɗi haa yimɓe saare nden ɓen fow yiɗi Ijjatu, ɓe inni Ijjatu himo moƴƴi, himo weli wondude. Si a arii a faaminkinike himo tooɲu ma, haray himo aani, himo huli wa ton haɓu. On tuma ɓe inni jooni yo ɓe waɗu ni. Si tawii hiɓe ittaade mo monee, ɓe waawataa heɓude ko ɓe faalaa kon e telen senngo makko. Jooni yo ɓe eto haa ɓe welda e makko, ɓe jokkondira e makko. Ɓe faaminkinoo hiɓe yiɗi mo, fii makko hino wela ɓe. Sifa no yimɓe saare nden ɓen fow yiɗiri mo non, kamɓe kadi hiɓe yiɗiri mo non, ɓaa ko kamɓe woni goree. Ɲanndere goo, Ijjatu yehi teenoygol leɗɗe, ɓe immii ɓe yehi ɓe tawoyi mo ton. Ɓaa ɓe hewtii, Ijjatu immii kisa, weltii moƴƴa. Kanko himo anndi weldiiɓe makko ɓen, goreeɓe makko ɓen ari. O fuɗɗii fijude, o fuɗɗii jalude yeeso maɓɓe weltanooɓe. On tuma tun goreejo maɓɓe goo inni, "Enee Ijjatu, a humpitike ndee hirde wonaande waɗeede e ɗee balɗe ɗoo gaɗa maayo too? Hirde moolanaande, hirde fotunde. Ɓaa no meɗen anndi an a iwataa takko mawɓe maa ɓe, a yahataa fijugol, en jokkondirtaa. Menen ɗoo meɗen faalaa yahude." On tuma tun Ijjatu weltii welti moƴƴa kanko kadi. O inni, "Eey kay, mi nanii innde hirde nden. Min kadi hilan faalaa yahude moƴƴa. Kono neene jaɓataa. Inni lan hikka on wata mi yahu. Kono ko arata min yaada e Salle Jallo." Goreejo makko goo inni, "Fii honɗum? Haɗi jeejaaɓe. Jooni si tawii ɓe jaɓaali sa, min aray to min jeeja ɓe menen kadi. Haa waawen yaadude. Men innay ko enen nayo woni yaadude. Wata ɓe hulu hay fus." Hijjatu inni, "Mi sikkaa si tawii neene jaɓay. Mi yiɗaa ɓe fiddinde telen senngo yahugol hirde e hoore ɓe inniino lan ko arata mi yahay, min yaada e menen ɗiɗo. Mi yiɗaa ɓe yeddude, sakko ɓe monanoo lan." On tuma tun goreejo makko goo inni, "Enen Hijjatu, a anndaa menen ɗoo tato ko menen woni goree maa? Si tawii hiɗa manki hakkunde amen, haray min weltaaki, haray miɗen wulɗaa kadi. Sago amen menen kadi, a jaɓay yen fijudu, yen jokkondir. Kono an a jaɓataa." On goreejo makko ɗon haali yurminkinii haa Hijjatu inni kanko alaa ko o waawi. Ɓe inni si en jokkondiri, si tawii hiɗen yaadude, haray hay e gooto hulaa. A taway hiɗen weltii kadi en fow ɓaa ko enen woni goreeɓe ɓen. Jaɓu tun yehen jeejoyen neene maa, ɓe acca yehen. On tuma tun Hijjatu uggini. Himo faalaa jaɓude ko goreeɓe makko ɓen haali kon. E hino le o yiɗaa yeddude neene makko. O uggini wayi si mo hersi seeɗa. Wata wonu hara ko kanko salii jokkondirde e goreeɓe makko ɓen. Ñanndere goo ɓaa weetii bimbi, Hijjatu e neene makko e ben makko hiɓe jooɗii hiɓe ittude kooƴe. Tawi nden ñannde neene makko e ben makko hino haani yahude ɗon hiwroyagol musiɓɓe maɓɓe goo e hoɗo ɓattiingo takko hoɗo maɓɓe ngon. Jooni non ko bimbi nden ñannde woni hirde nden. On tuma neene makko wattunori yili, ndaari tawi Hijjatu e ɗee balɗe ɗoo himo yiɗi yewtudugol e goreeɓe makko ɓen moƴƴa. E hari le ɓaawo ɗun ɗon fow, neene makko woowaa yiidude ɓe. Ɓe fijidataa, ɓe ñallidataa. On tuma neene Hijjatu fuɗɗii ŋalɗude seeɗa, esitoo e ɓiɗɗo makko on e goreeɓe makko ɓen. Tawi non neene Hijjatu hino heewi ko wattunorta yili. Ɓee goreeɓe makko ɗaa tato ɓe yiɗaa mo, kono Hijjatu kanko o yi'ataa. Kono mawɓe rewɓe ɓen kamɓe, haray hiɓe faami ko hombo yiɗi ɓiɗɗo maɓɓe on, e ko hombo ɓe wattunori yili oo ɗoo moƴƴaa e ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓaa yehi haa ɓe faalaama yahude, on tuma neene Hijjatu noddi Hijjatu. Neene makko inni, "Hijjatu boobo an on, hiɗa anndi ko honɗun mi faalaa? Ko yaa ɓurtu wattunorde yili moƴƴa. Ɓee goreeɓe maa wonɓe ma moosande ɗoo, ɓee wonaa yiɗɓe ma nii. Mi wattunorii yili e ɗee balɗe ɗoo, mi ndaarii mi tawii hiɗon heewi ko jokkondirton jooni. Ɓe aray ko maa ɗoo ñallugol, a yahay kadi ko maɓɓe. Hari mi woowaa yi'ude ɗun ɗoo hakkunde mon. Min non hino woodi ko ŋalɗinimmi e ɗu'um." On tuma tun Hijjatu moosi. Ɓaa himo waawi haala, himo faalaa yejjintinde neene makko kon ko neene makko sikki ɗoo. O inni, "Neene, mi nanii ko haaluɗon kon. Kono ɓee goreeɓe an ɗoo, ko buy ɓe yiɗi lan. Ɓee ɓe yiɗanaa lan tanaa fes. E hoore ɗun kadi, hiɓe jogitori lan wa neene gooto maɓɓe. Si ɓe wayrii lan ɓe fow, haray hiɓe sunii, hiɓe ɗaɓɓitammi." On tuma neene makko inni, "Hijjatu, mi nanii ko haaluɗaa kon. Kono non, wattu yili moƴƴa ko wonaa seeɗa. Miɗen faalaa yahude ɗoo hiwroyagol neene maa mawɗo, min e ben maa. Yandi mi jeejii ma, si ɓe innii yo yaadu janngo ko suwaare, wata jaɓu yahude. Nokku ko hirde nden waɗoyta ton, wonaa nokku holniiɗo. Yandi mi jeejii ma, wonu ko galle ga, wata yahu. Si ɓe aranii ma, innu mi newnaali yaa yahu." On tuma ben Hijjatu noddi mo kadi, inni, "Hijjatu arii, yandi mi jeejii ma, nanu ko neene maa haalan maa kon. Wata yaltu ko nder galle ga. Hiɗa anndi baafangal ngal kelɗaa moƴƴa. Miɗen yahude, ko ton men waalata. Kono janngo kiikiiɗe, si min artaali, faɗɗi janngo min artay. Yandi boobo an on wata yaltu ɗoo, wata yahu hay e nokku. Hirde nden kadi wata yahu. Accu haa ko arata yaaden, hara ko min naɓata ma. Sabu na hakkunde ɗoo hino hulɓini." On tuma Hijjatu inni, "Awa baabe, mi nanii ko haaluɗon kon. Mi waɗay kadi ko wi'uɗon kon. Hiɗon anndi on anndiraa lan yeddugol konngol mon kaa. Si Alla jaɓii, mi waɗay no wi'irɗon non. Nani, wata on aanu, wata on sunu. Yo ɓernde mon waalu." On tuma Hijjatu fiɓi ko ɓernde makko. Alaa hay e gooto yeddinoowo mo ko mawɓe makko ɓen yamiri mo kon. Hay si tawii himo faalanoo yahude ko hirde, kono e ngol ɗoo o yahataa. O habboto ɓe haa ko arata, ko ɓe inni mo kon ɓe yaaday. Ɓaa mawɓe makko ɓen yehi, woni haa bimbi, Hijjatu ari hino fitta ko damal ɗon. On tuma tun goreeɓe makko ɓen tato ari tawi mo ɗon. Ɓaa ɓe anndi mawɓe makko ɓen yehi. Ɓe tato nun hiɓe ara, hiɓe moosana mo, hiɓe kellana mo, hiɓe inna jiwo ko nii, ko yo belɗo. Ko ɗun waɗi yimɓe ɓen fow hino yiɗu maa. Hiɓe haala haalaaji welɗi, Hijjatu kanko kadi o weltii moƴƴa. On tuma tun ɓe inni, "Hijjatu, men arii fii yen preparanno fii yahugol ko hirde." On tuma tun Hijjatu ɓantii, ɓaa himo anndi ko honɗun o haldi e mawɓe makko ɓen. O inni, "Ee goreeɓe an ɓen, hilan faalaa yahude moƴƴa, kono neene e baaben inni wata mi yaltu ɗoo. Yo mi muñño tun haa ko arata min yaaday. E hoore mun kadi hiɓe acciri lan golle buy ko mi golla. Mi yiɗaa yo ɓe artu ɓe tawa mi gaynaali gollude." On tuma tun goreejo makko inni, "Aa goree, wata aanu ɗun, wata ɗun maapini. Si tawii ko golle ɗen tun huluɗaa wata ɓe taw a gaynaali ɗe, men wallete. Ko enen woni goreeɓe, ko enen wallindirta kadi. Mi sikki tun si men arii men tato men wallitike ma en nayo, hakkunde ɗoo e kiikiiɗe haray haray en gaynii ka. Wonaa ɗon haray ɓernde maa waalike, en gaynay tinna, yehen ko soirée arten, hara ɓe anndaa. On tuma tun Ijjatu inni, "A, min de hari mi yiɗaa yahude. Ɓe innii lan kadi hakkunde ɗoo e gaɗa maayo holnaaki, min mi meeɗaa yahude ton." On tuma tun goreejo makko goo inni, "E Ijjatu, wata ɗum maapine. Ko en nayo fow jokkondirta. Menen meɗen woowi hakkunde ɗoo. Wata hul, ko enen wondata. Hay e fus hulɓinaaki hakkunde ɗoo. Si tawiino hino hulɓini, menen ɗoo kadi mawɓe amen ɓen accataano men yaha. Ko enen jokkondirta ko yahugol, ko enen jokkondirta ko artugol. Wata ɗum maapin. Hay e fus heɓataama ko laawol. Si mi haalanii ma non, hoolo." On tuma tun Ijjatu hooli ko goreejo makko on haali ko. O weltii kadi. O annditi ɓe wallitoto mo o golla golle ɗe o gollaynoo balɗe ɗiɗi ñallal gootal. Ɓe yaha ɓe hiiroya kadi, ɓe arta law hara mawɓe makko ɓen anndaali. E hoore kadi himo yiɗi yahugol ko hirde, sabu na o meeɗaa yahude. Hitaande kala ɗum waɗaa ton, o nanay si yimɓe ɓen artii, hiɓe inna hino weli, hino foti. On tuma goreeɓe makko buy ari ɗon hino yimana mo, hino haala fii tun yo heɓu cuucal, o yaha kanko kadi ko hirde. Hiɓe haalana mo, ɓe inna sa yehii ton, a yi'ay kudirayɓe nii, a yi'ay wottirayɓe nii, a yi'ay amirayɓe nii. Ko non ɓe haalirani mo haa o faalaa yahude. On tuma Ijjatu inni, "Awa, jooni non mi jaɓii ko wonɗon haalude kon. E hoore non huunde wootere, on wallitoto lan onon ɗoo fow gollen golle an ɗen tinna, hara en waaway yaadude." On tuma ɓe tato nun, ɓe wallitii mo, ɓe ƴetti fittirɗe ɗin, ɓe walli mo fittude ɗon tinna. Golle hoy koy o haani gollude koy fow, ɓe wallitii mo, golli koy haa koy gasi. On tuma kamɓe tato ɓe yehi to ɓe jooɗii, ɓe inni, "Eyoo, e ngol ɗoo non en woopataa mo." Hiɓe haala, hiɓe jala, hiɓe anndi ɓe gañike mo. On tuma ɓaa ɓe gaynii mo wallitaade, Ijjatu weltii moƴƴa, ɓurti hoolaade o heɓii weldiiɓe moƴƴa. Jaka ko ɓe woni mo innude kon hiɓe yiɗi mo, ko goonga hiɓe yiɗi mo. O hoolike kadi si tawii hiɓe yahude, haray himo hoolii, o hulaa hay e huunde. On tuma ɓe ɓornii ɓe fow, ɓe fokkiti yahugol ko hirde. Ijjatu hino yaha, hino weltii, goreeɓe makko ɓen kadi hino iwtiri ɓaawo, hino fillitoo no feƴƴirnoo rowani, hino jala. Tawi hay si Ijjatu faalaama anndude ko mawɓe makko ɓen inni wata o yahu kon, sabu ko ɓeeɗaa woni fillitaade kon, waɗay haa kanko kadi o inna e ngol ɗoo, yo yahu o annda ko honno woni feƴƴirde kanko kadi. Si o artii mawɓe makko ɓen lanndike mo, o innay golle ɗen fow ko ɓee ɗoo wallitii mo haa o gayni. Ko kamɓe kadi inni ɓe seedataa e makko, wata o hulu. On tuma non hiɓe yaha, hiɓe yewta, hiɓe fija, hiɓe jala ko laawol. On tuma ɓaa ɓe yehi haa ɓe fokkitoyi muutoyagol. On tuma tun Ijjatu yeƴƴiti, hino huliti seeɗa ko mawɓe makko ɓen haalani mo kon. Kono so ndaarii jiwɓe ɓe o woni yaadude ɓen, o inna min kadi e ngol ɗoo, mi yahay mi yi'a ko yimɓe ɓen woni artude mantonoo lan kon. Gila mi jibinaa, mi meeɗaa yaltude ko saare amen ɗoo. Min kadi e ngol ɗoo, mi yahay hara hila welti, mi arta hara mawɓe am ɓen anndaa. Tawi non Ijjatu mawɓe makko ɓen jaɓataa o yaha o woɗɗitoo ɓe. Hakke man ko ɓe yiɗi mo kon, e ko ɓe renti ko o moƴƴi kon, e ko o labaa kon, goreeɓe makko ɓen yiɗanaa mo jam. Kono ɓaa tun goreeɓe makko ɓen hino takko makko, himo weltii moƴƴa, himo hoolii kadi o yahay o arta e jam. Kono si ɓe yehi haa muutike seeɗa, Ijjatu annditii ko mawɓe makko ɓen yamiri mo kon, e ko o innunoo ɓe kon o meeɗaa ɓe yeddude. So o annditii ɗum tun, ɓernde makko nden hetta, o hula. Kono ɗum haɗaali, ko kanko woni yeeso, himo yaha, himo haala, himo jala. Goreeɓe makko ɓen no iwtiri ɓaawo, ɓe inna, "E, e ngol ɗoo Ijjatu kanko kadi, so o yehi o yi'ay ɗoo ko o meeɗaa yi'ude." Ɓe awma mo, ɓe jala. Tawi non ko hirde nden waɗata ton, ɓe lummbay caangol moolanaangol, caangol hulɓiniingol. Ko non ɓe yaari haa ɓe hewti e ngol caangol. Caangol ngol ton fow hino niɓɓiti, hino deƴƴi ho. Caangol ngol a nantaa hito maggol fayde. A yahay haa naataa e maggol, a nantaa ko ngol ilata hakke man ton ko deƴƴi. Ɓaa ɓe yehi haa ɓe hewti ko caangol, Ijjatu ndaari ngol caangol, o holiti kadi moƴƴa. On tuma o lanndii goreeɓe makko ɓen, o inni, "Ene, ngol caangol ɗoo ko nii ngol wayi? Hingol waɗi waasaare, kaaƴe no ga, hingol ilde kono a alaa nande hito maggol." On tuma kamɓe goreeɓe makko ɓen inni, "Yehen wata hul." Goɗɗo feƴƴi, goɗɗo iwtiri ɓaawo. Ɓe fuɗɗi pattaade ko kaaƴe, ɓe lummboya. Kono ɓaa ɓe lummbii kamɓe tato, ɓe darii to, tawi mo marɗon goreejo ɓurɗo hormude e maɓɓe on. Himo kooloo Ijjatu, ndaara ko honno o woni lummbirde. Tawi non ngol caangol ɗoo, hingol wondi e sariyaaji. Si tawii a rewii ɗon laawol gootol, wonaa ella. Kono non ko rewtoygol, ko ton woni golle ɗen. Hiɓe ndaara mo, hiɓe inna, "E ngol ɗoo si en seedii, a annday ko wonɗaa waɗde ko welataa men ko nder saare." Ijjatu kanko gila o hewti ɗon, ɓernde makko waalaaki. Himo holiti caangol ngol moƴƴa. Sabu na o meeɗaa yaltude ko saare makko, o meeɗaa yi'ude kadi caangol wa'ungol nii. Tawi non goreeɓe makko ɓen fow e nder ko ɓe pattotoo kon ɓaa Ijjatu woowaa, ko kamɓe attii mo feƴƴude. Hiɓe hiɓe darii gaɗa, hiɓe ndaarde honno woni lumbirde. Tawi non jaka ko caangol ɗon, hino woodi ton jiwo jinna hoɗuɗo ko caangol ɗon. Lumbugol ngol fow wonaa ella, kono yiltitagol ngol ko ɗon woni golle ɗen. Hino woodi sariyaaji wonɗi ko laawol ɗon. Goreeɓe makko ɓen hino anndi, kono kanko o anndaa. Ɓe anniyaaki kadi haalangol. Ijjatu kanko tun himo pattoo ko hakkunde caangol. Yimɓe wonɓe yahude ɓen fow, ɓe meeɗaa yi'ude mo ɓen, hiɓe ndaara Ijjatu sabu ŋari makko kin e no woni pattoode non, sabu na o woowaa rewde ɗon. Ɓaa Ijjatu lumbi, o taƴiti foofaango, hari himo huli wata o yanu ko diidere ton. On tuma ɓaa ɓe yehi haa ɓe hewtoyi ko hirde nden waɗata ɗon, Ijjatu ndaari tawi yimɓe hino heewi tew, kudayɓe hino kuda, fijayɓe hino fija, amayɓe hino ama. Ijjatu weltii non moƴƴa, hino jiñi, hino wewli. Ijjatu meeɗaa yi'ude sifa ɗun ɗoo hari. O meeɗaa yaltude ko maɓɓe. O meeɗaa yi'ude jamaa heewirɓe nii. Kala ko yiltorɗaa, yimɓe hino iwra ton. Kala ko yeƴƴitorɗaa, ñaamitiiji hino yeeyee. Piihoy fijirteekoy kadi hino yeeyee. Tawi ambiance on non hino orgi fewndo on tuma. Himo ndaara, himo yeƴƴitora nano e ñaamo. Façon ñaamiteeji ɗi o meeɗaa yi'ude tun hino ukkoo. O ndaaray koy piihoy ɗon fow tun haa ɓooya seeɗa. O yeƴƴitoo e fonda e goreeɓe makko ɓen. Hara himo weltii, himo jalana ɓe, himo weltanii ɓe moƴƴa. E nder ko ɓe jindata ko, Ijjatu inni hino yahude ɗon sooda ɗon ko ñaametee. Tawi sukaaɓe saare nden ɓen, ɓe fow kamɓe kadi hiɓe darii, hiɓe ndaara Ijjatu, hiɓe ŋalɗi. Hari ɓe meeɗaa yi'ude debbo labiraaɗo nii, debbo fotirɗo nii. Ijjatu non ko o labaa kon, himo weli wondude, himo waawi haala. Kala yi'uɗo mo dartoto, kala mo o yewtidi kadi, a faalete yo yewtude yewtere juutunde. Sukaaɓe saare nden ɓen fow yiɗi mo. Tawi suka hino nder ton, gila o yi'i Ijjatu, himo wattunoriili e Ijjatu. Kala ko Ijjatu yaari, himo ndaara Ijjatu. On suka ɗon hino innee Aamadu. On tuma o yehi o tawi Ijjatu, o hiwri Ijjatu. Aamadu hino ndaarira Ijjatu gite giggol, hino hiwrora mo doy, ndaara mo. On tuma o inni, "Jiwo, a jaaraama. Hiɗa e jam? Min ko Aamadu mi innetee. Ko honno inneteɗaa?" "Min mi meeɗaa yi'ude hari debbo labiraaɗo no labiraɗaa ɗoo nii. Hitaande kala mi aray ɗoo, kono ko e ngol ɗoo go'o mi yi'i debbo labiraaɗo nii." O inni, "Kere hari a meeɗaa arde ɗoo hirde?" On tuma Ijjatu inni, "Eyyo, mi meeɗaa arde ɗoo hari ko e ngol ɗoo go'o. Ko min e goreeɓe am ɓen ardi. Kamɓe non hiɓe woowi arde ɗoo, kono non min mi meeɗaa arde ɗoo hari." On tuma tun Aamadu inni, "Awa saɗi maa ko tooli, ɗoo ko ko amin nii. Haray wonu ɗoo fija jala, wata fus mette, wata fus aanine ɗoo. Miɗo weltor maa moƴƴa ko mi yi'u maa ɗoo e ko mi yewtidi e maa ko mi tawi jaka ko a neɗɗo finuɗo, neɗɗo marɗo hakkil, neɗɗo wawɗo yewtere. Mi anndaa non si tawii a jaɓanay lan jokkondiren, mi holla maa piiji ɓurɗi fotude ɗin ko hirde ɗoo. Min hilan anndi nder gaa fow, ko ɗoo kadi mi jeyaa. Mi naɓete e nokkeeli fotuɗi, e nokkeeli ɓurɗi welde." On tuma tun Ijjatu weltii kadi. Ijjatu o anndaa hay e fus ko boni, ko o ɗayɗo. Kanko kala mo o yewtidi, ɓaa tun kanko himo moƴƴi, kono o wayi non o jogitorta on tigi. On tuma o ɓattii Aamadu, o weltii moƴƴa ko Aamadu haalani mo kon. On tuma kanko e Aamadu ɓe fuɗɗii jokkondirde. Aamadu jindina mo nder ton fow, holla mo nokkeeli ko wonaa fijeede. Himo yewtida e Ijjatu, Ijjatu hino weltii moƴƴa, sabu hari o meeɗaa yi'ude sugu ɗun ɗoo. Aamadu kanko kadi o ƴetta mo, o naɓa mo ko ɓuri e fotude ton. Tawa woɓɓe hino waɗa piiji kirɗuɗi. So o yi'ii ɗun non, o yoora ken jaleeɗe, sabu na hari o meeɗaa yi'ude sifa mun. Ko non Ijjatu e Aamadu ɓe wondiri nder ton, hiɓe jinda, hiɓe ndaara piiji fotuɗi. Haa goreeɓe makko ɓen haynii mo kanko e Aamadu. Ɓe monii non kamɓe tato fow. Ɓe fuɗɗii wattunude yili e Ijjatu. Kala ko Aamadu e Ijjatu yaari, ɓe iwtira ɓaawo, hara hiɓe yurno, hiɓe ndaara ɓe. On tuma ɓe fuɗɗii yewtude. Ɓe inni, "Enen gila arɗen ɗoo, gila fuɗɗiɗen arde ɗoo, hay e gooto meeɗaa en ƴettude jindina en nder gaa, soodana en ñaameteeji, naɓa en e nokkeeli ɓurɗi fotude ɗi. Kanko e ngol ɗoo tun himo ara ɗoo, o ɓura en ɗun ɗoo fow." Kamɓe tato fow ɓe fuɗɗii haalude jaabondira. Oya inna, "Ndaari, ndaari kanko e suka on ko ɓe woni fijude." Suka on hino haalna mo haalaaji kirɗuɗi, hino holla mo nokkeeli ko wonaa fijeede, himo soodana mo piiji. "Enen ɗoo gila fuɗɗiɗen arde ɗoo, goɗɗo meeɗaa en waɗande ɗun ɗoo." Tawi non goreejo makko ɓurnooɗo mo jiñinde yo ar on, ko on ɗon ɓuri mo monanaade. Kala ko yi'uɗaa himo yurno, ndaara ko honto Ijjatu fokkitiri. Nde ɓe haynii Ijjatu e Aamadu hiɓe fija, mo kala mono seytina moƴƴa. Ɓe inna, "Ndaaru mo tun. Hino wa'a ɗoo wasi hara naa enen addi mo. Himo faaminkinanaade en, himo ɓuri en finude." Tun goreejo makko goo inni, "Min ko ŋalɗinimmi, yimɓe ɓen fow hino yiɗi mo. Kala ko o rewi o feƴƴi ɓe ndaaray. A sikkay enen ɗoo tato enen naa en yimɓe." Tawi goreejo makko ɓurɗo mo añude o yi'uɗaa mo woo himo punni Ijjatu, himo ndaara ko Ijjatu woni waɗude. On tuma tun ɓe inni, "Ndaaraa non o, hiɗen du'aa haalande mo ko enen ardi e makko, yo wattunor yili e men. Hirde nden hino orgi, hino foti." Kono goreeɓe Ijjatu ɓen tato mo kala hino seyti. Ɗun non kamɓe tato hiɓe anndi hino woodi ko habbii Ijjatu ko laawol, kono ɓe haalantaa mo taw. Ko non ɓe jokkiri hiɓe ndaara Ijjatu, Ijjatu e Aamadu hiɓe jinda. Haa laawol goo tun ɓe inni Ijjatu e Aamadu yo ɓe naatu ko bara ɓe ama. Ijjatu e Aamadu naati nder ton. Aamadu hino amina Ijjatu. Goreeɓe makko ɓen tato mo kala himo seyti darii to hino ndaara. Jamaa on fow hino kellana Ijjatu. Ijjatu hino weltii, sabuna hari o meeɗaa yahude sifa ɗun ɗoo. Ɓaa Ijjatu hino yiɗi paykoy, o noddi paykoy buy kadi yo koy ar ɓe ama. Paykoy koy ari hino hondi Ijjatu. Ijjatu hino ama hino weltii moƴƴa. Goreeɓe makko ɓen tato mo kala hino fiɓindiri juuɗe hino darii. Hino monii haa moggo woo waritike. Ijjatu hino jinna nder ton fow hino jaa hino weltii. Jamaa on fow hino ndaara. Wa fewndo on tuma Ijjatu yejjitiino wondema mawɓe makko ɓen innuno wata o yaltu ko galle maɓɓe haa ɓe arta. Wata o yaadu e goreeɓe makko ɓen haa ko arata ɓe yaada kamɓe. E nder ko Ijjatu okki ko bara hino ama, yimɓe hino weltanii mo. Neeɓaali seeɗa tun, o ɓanti, o huli moƴƴa. Tawi jaka neene makko e ben makko hino darii hino ndaarude. Neene makko e ben makko ndaari mo, ɓe seytinani mo, kono ɓe hollirtaa hiɓe monanii sabu jamaa wonɓe ɗon ɓen. On tuma tun Ijjatu huli aani moƴƴa hino ŋatindira ñiiƴe. On tuma o andi o waɗii ko o yamondiraano e mawɓe makko ɓen, o yeddii ɓe e hoore le o ƴettanno ɓe ahadi. On tuma woni seeɗa tun, o inni yo huccutu, o suuɗoo. On tuma tun ben makko iwtiri ɓaawo makko. Tawi neene makko hino darii to hino ŋalde. On tuma tun neene makko inni, "Ijjatu." Ɓe inni, "Ee, Ijjatu, ko an nii?" On tuma ɓe haali moƴƴa, yimɓe ɓen fow darii hino ndaara. Ɓe inni, "Ko honɗun addu maa ɗoo?" On tuma Ijjatu darii takko ben mun hino hersi. O inni, "Neene, yaafee fii Alla. Mi yiɗaa on yeddude, mi yiɗaa waɗde ko welataa on. Yandi fii Alla hiɗon andi mi meeɗaa on yeddude. Wata on monano lan ɗun. Accanee lan hakke. Mi wattataa ɗun fodde hilan wuuri." On tuma neene makko nangi, fooɗi mo junngo ngon. Inni, "Ko ko min haɗu maa fow, golle ɗe min yamir maa ɗen yaa waɗude, ɗun fow acciraa ton non araa ga." On tuma tun Ijjatu fuɗɗi innude, "Golle ɗen fow mi gollidii ɗe e goreeɓe an ɓen." Tun ben makko fuɗɗi mo sonkande. Tawi ben makko seytinii moƴƴa. Ɓe inni, "Ene Ijjatu, min innaano ma wata aru ga. Min innaano ma yaa habbu min haa ko arata min naɓora ma. Jooni koy min haalane ɓaa e jiwɗi, ƴettaa yewtere amen nden, wallinaa to jokkaa haaju ma. Min haalanii ma kadi arugol ga hulɓi. A meeɗaa yaltude ko saare men. Jooni non si tawii a luttuno ko laawol, si a luttuno non ko caangol ko rewɗon ɗon, wonaa haray ko minen tun fawnoɗaa tampere annde e suudu." Tawi Ijjatu huli moƴƴa hino ugginii, alaa jaabaade. Ben makko inni, "A bettii lan moƴƴa, min hari a meeɗaa lan yeddude. Kono no wonɗaa fokkitinirde ɗoo nii, mi anndii si ɓurii ɗoo seeɗa, si mi haalii a haajataake ko mi haalude." Tawi ben makko seytinii moƴƴa, inni, "Mooɓutu kisan, mooɓutu bagaasiiji maa ɗin fop, hoccitaa laawol ngol hoota. Wata mi yi'ite ko nder bara nder ga, wata mi yi'ite few." On tuma non Ijjatu ninsi ko honɗun addunoo, ninsi ko honɗun o yeddiri mawɓe makko ɓen. Tawi non Ijjatu faalanooka yeddude mawɓe makko ɓen hay e seeɗa. Ko sabu ko goreeɓe makko ɓen ari walli mo ko, holni mo wondema ɓe wonday e makko. Kala ko o humpaa, so o haalanii ɓe, ɓe haalanay. Ko ɗun tun wannoo haa Ijjatu yahi ko hirde. Kono wonaa fii himo yiɗi yeddugol mawɓe makko ɓen. Wa fewndo on tun, goreeɓe makko ɓen hino takkoo to, hino kuuloo, hino inna, "Accu ɗun tun. En ardii e makko, o acci en ɗoo, o yahi e jokkondirgol jananɓe goo. Ɗun moƴƴi, Alla jaaraama." On tuma Ijjatu ari, inni, "Goreeɓe an ɓen, min mi faalaama yahude." On tuma tun ɓe yeƴƴitii, mo kala hino moosa, hino weltii ko mawɓe makko ɓen sonkani mo kon. On tuma tun goreejo makko goo soondii ɗon goɗɗo goo, inni, "Accu ɗun tun. A yi'ii hari himo wedditii fii men. Jooni non ɓaa mawɓe makko ɓen arii sonkanii, himo arde non jooni inna yen jokkondir." Neene makko e baaba makko hino darii to, hino ndarda Ijjatu e goreeɓe makko ɓen. On tuma tun ben makko ari nangi, inni, "Hootu, feƴƴu hootaa ko min tinnati. Wata habbito ɗoo hay e fus, wata habbito ɗoo hay fus. Immo kisan hootidaa e goreeɓe maa ɓen. Haalan ɓe a faalaama yaade, yo ɓe fokkuto hooton ɓaa ko kamɓe addorno ma." On tuma Ijjatu fokkiti hino hersi, hino ninsi. Wa fewndo on tuma goreeɓe makko ɓen tato no weltii moƴƴa, hino moosa wattita. Hiɓe inna e ngol ko tekkere nden ni dongal ngal araali. Hiɓe andi ko hootugol maɓɓe kaaweeno ko laawol, ko caangol, kono ɓe haalnaali mo ɗun fow. Ɓe inni, "Eyoo, e ngol ɗoo non hewtii ko gaynude ngal makko." On tuma ɓe fokkiti hootugol. Ɓaa mawɓe makko ɓen raɗike mo. E hino le ɓe waawataa mo accude kanko tun o yaha. Ko maa tun ɓe tawe e ko gerdetee kon ko laawol, ko caangol to. Ɓaa ɓe fokkitii hootugol, ɓe yehi haa ko caangol, tawi hiɓe wondi e yimɓe bus, woɓɓe fokkiti juwugol fii lumboygol. Ɓaa Ijjatu ari haa hewti, mokokuwir okki, o huli moƴƴa ukkagol ko caangol fii lumboygol. Himo huliti, goreeɓe makko ɓen fow hino ɓaawo. Tawi jaka ko caangol to, si tawii a rewi, a lumbii haa gasi, si tawii hiɗa lumbutude, a iwrii ko yahunoɗaa to, ko yaa addor ñaametee, bugonoɗaa jiwo jinna on ko nder caangol. Si wonaa ɗun, ko angil nangata, ngil uka ko nder caangol nder to. Tawi non goreeɓe makko ɓen tato fow hino andi ɗun ɗoo, ɓe jaɓaali mo haalande. Kamɓe tato fow, mo kala addorii ñaametee on, ko buganoo jiwo jinna wingil, kono kanko o addoraali, ɓe haalanaali mo kadi. Ɓe fow mo kala addi joƴƴi. On tuma ɓaa Ijjatu yi'ii ɗun ɗoo, o holiti kisan moƴƴa kadi. O ari o inni, "E, ɗun ɗoo ko fii honɗun ni?" On tuma goreeɓe makko ɓen inni, "Ɗun ɗoo, si tawii a rewii ɗoo a lumbi, si a faalaama rewtude ɗoo, ko yaa addono caangol ngol ñaametee, Si wonaa ɗum ko an ngol ñaamata. On tuma non Ijjatu huli moƴƴa, maapi aan, sabu o addoraali ñaametee, ɓe haalnaali mo kadi yo o addo. Ijjatu aan huli maapi moƴƴa, ɓernde makko nden hino hetta. On tuma tun Ijjatu inni, "Goreeɓe an ɓen, min kadi okkoree lan ko mi buganoo ngol ñaametee. Ɓaa on haalnaali lan, si on haalananno, mi addoranoy ngol ko ngol ñaama min kadi. Jooni okkoree lan ɗum min kadi ko mi ukka ko caangol ngii ñaama." Himo toraade goreeɓe makko ɓen, himo holi, himo aani moƴƴa. O inni, "Yande goreeɓe an ɓen, wallee lan, min mi addoraali hay fus ko mi okkora ngol." On tuma kamɓe tato fow ɓe fondi, ɓe jali. On tuma tun goreejo makko goo ƴetti ñaametee on, ari hino kuuloo. O inni, "Ee goreejo an on Ijjatu, yaafo nani fii Alla, ko mi jogitii ɗoo kon yonataa. Ko ñaametee seeɗa nii mi addornoo. Si mi ƴettii ɗoo yonataa en en ɗiɗo. Ɗum le kadi gila yahuɗen hiɗa jokkondiri e worɓe, a wattonoraali yili e ko jokkondirɗen kon. Si wonaano ɗum men haalanteno haa faamaa, kono gila yahuɗen a haajaaka e amen." On tuma tun goreejo goo kadi immii to inni, "Ko goonga, ko goree men haali kon ko goonga. An gila hewtuɗen a haajaaka e amen, hiɗa jokki haaju maa. Jooni non a jokki wonɓe ton ɓen haa a anndaa ko honɗum woni sariyaaji laawol ngol. Menen dey men haajaaka. Jooni ndaar ɗon ko honno gerdata." On tuma non Ijjatu aani moƴƴa, maapi, huli. Himo jiɓi anndude ko honno o lummbirta caangol ngol. Ɓernde makko nden hino uttoo, reedu makko ndun hino hetta. Ijjatu hino aani, hino partini gite. Laaɓanii mo pos, goreeɓe makko ɓen wallataa. Ijjatu ko non jokkiri hino toroo ɓe fii Alla, toroo ɓe ɓe okkor mo seeɗa nii. Kono goreeɓe makko ɓen tato, hay e gooto jaɓaali mo, kala hino kirɗaa. O inni, "Ee goreeɓe an ɓen, wata waɗan fii Alla, okkoree lan min kadi." On tuma tun goreejo makko goo fokkiti lummbugol. Inni, "Ijjatu, hari a meeɗii hoyɗude ɗoo, si a rewii ɗoo a feƴƴii, si a rewtay ɗoo a yoɓay. Menen ɗoo tato non, ko min jogitii ko, ko fii amen tun. Menen ɓe ɗen wi'ude a addorii an kadi." On tuma ɓe acci ɗon Ijjatu, ɓe yehi ɓe ƴetti ñaametee, ɓe hibbi ko caangol fii yo ɓe waawu feƴƴude. Kamɓe tato hiɓe yawta, hiɓe heñoo. On tuma ɓe lumbi ɓe fow, ɓe acci Ijjatu gaɗa, himo mojji wudere makko nden, himo aani, himo huli. On tuma non caangol ngol fuɗɗii memminaade. Henndu ndun fuɗɗii wifude caangol ngol, caangol ngol fuɗɗii waɗde hito. Neeɓaali seeɗa tun, Ijjatu ndaari ko dunere, ko diidere. O haynii ɗon ko wa'ata wa hoore goɗɗo. Gite ɗen hino jalbiri wa ampo, hino iwra ko dunere, suuya arda ko o woniri ɗon. Hino ara, hino moni, sabu kanko gila o hewti ɗon himo darii nokku ngootu, o bugaaki ñaametee taw. On tuma o inni yo wuggo o lumba, wata ɗun taw mo ɗon. On tuma ngii ari haa ngii hewti fewndo makko. Ngii inni, "Enee jiw, ko honɗun darnu maa ɗoo haa jooni a lumbaali? Haa jooni kadi a addanaa lan ko mi ñaama. Kaa ko honɗun?" On tuma tun Ijjatu inni, "Min ko mi koɗo ɗoo, ko min e goreeɓe an ɓen ardi. Kamɓe ɓe lumbi, kono min mi alaa ñaametee ko mi jonnu." On tuma tun Ijjatu deppiti ko ndiyan, hino faalaa immaade, hino huli. Koyɗe ɗen fow hino maayi mos, himo partini gite, himo ndaara. E hino le hino wuggoo arda e makko tun. Yehi haa Ijjatu faalaa waɗde hito, kono so yehi haa udditi hunduko ko, toni ɗin tun yi'ataa hino memminoo, a nantaa hito hay fus. Ko non o woniri himo pinti pantannoo, pinti pantanni haa o ronki. Haray ko premier partie on ni, deuxième partie o haa janngo kadi si Alla jaɓi. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa vidéo on ɗoo. Merci beaucoup.